Imam Ahmad, tawa Imam Shafi'i taho, kanko o wi ko tu'ma on kala ko ñaamete. Kala ko ñaamete. Ɓe Allah maaki, "La yuba'u ta'amu qabla qabdihi." Ta'am, wi ñaamete. Kala ko ñaamete, kanko riba naata e muɗum. Woni ko ko wuuroto, woni na ko wuuroto. Kama ko taban ɓe fottani fop, kamɓe fuu, wano maaro, wano mbahe, wano foññe, wano muutiri, wano kaaba, ɓe fop ɓe fottani ɗon riba naata e muɗum. Imamu Shafi'i no weddoyi wano légume ji ɗin, e fruit ji ɗin, kanko wi hay ɗum no riba naata e mum. Mango. Sa watta e mango e mango, ko yo fotu, wona jungo e jungo. Lemunne e lemunne, banana e banana, fuuñe e fuuñe. Ɗum ɗo fof ko yonu jungo e jungo, yo fotu kadi. Kappe e kappe, pute e pute, jaabere e jaabere. Woni ko jaabere kooku e jaabere Fuuta, fof ko yo wonu, hara no fota kilo, kilo, jungo e jungo. Sabu ɗum ɗon, Imam Malik kanko wi ɗum ɗon tawaka toon few. Tayib. Ɗum ɗon, en ari, si tawi noon nooneji ɗi luutondiri, haray ɗon ko huunde wootere lanndaɗaa. Ko yownu junngo e junngo. Kono no waawi ɓurdude. Si tawi jooni ko hakkunde maaro e foññe, ma maaro e bantara, ma maaro e kaaba, ma foññe e tiga, e misal. Ɗum noon no waawi ɓurdude. No waawi ɗa kilo 2 fii kilo 1 ɗa. Kono ko woni ihin, ihin. Sippugol ngol, ɗum wiyetee sippugol ma wattutugol, ko woni junngo e junngo. En arno anndugol ko ɗum ɗo ko honno wiyetee jins. Wiyee ɗum ɗo ko huunde wootere. So inni maaro, haray naw'uji buy no nder ton, kono ko jins gooto. So wi tamaro men, no waɗi njanni, no waɗi to sooke, no woodi lewñuɗe, no woodi ɓaleeje, no woodi haaruɗe, no woodi, no woodi. Kono fof ko innde tamaro nden ƴetti, nden ɗum ko jinsu gooto. En arno ka tebbeeli, wiɗen ɗon kadi ɓe serti ka tebbeeli, Imam Maliki waɗi tebbeeli ɗin pecce tati. Kala ko mari koyɗe nayi, woni ko ka mummunteeji, woni ko ka kulle buruure ñaameteeɗe, ɗum noon ko noone gooto. Gelooɗi ɗin, na'i ɗin, beyi e baali, e baroore ɗen, edi ɗin, dunsi ɗin, ɗum fop, ɗum ɗon ko konti noone gooto. So a watte hakkunde muɗum, ko bee fota, hara ko junngo e junngo. O wi ko wirata kon fop, gerto, dooku, jawle, e kala ko wirata, kala ko mari gabitti, tawa wiray. Ɗum noon kadi ko noone gooto. Ɗum noon hakkunde muɗum, yani teew dookuwal e teew gertogal, so a watte hakkunde muɗum ko yo won hara no fota kilo, kilo, yo won kadi junngo e junngo. O wi ko wurta ka maayo kon liƴƴi ɗin, e noone majji ɗi fof, en anndi no ɗuuɗi toon ɓuri 100. Kono ɗum fof ko noone gooto, njani to sooki, so a wattitay hakkunde muɗum ko kilo e kilo. Amma hakkunde teew liƴƴi ɗin e teew ko wirata kon, no waawi ɓurdugol. Kilo 2 ɗa fii kilo 1 ɗa. Kono ko woni junngo e junngo. Hakkunde ko wirata kon gerto on e ɗum ɗa ko yarata koyɗe nayi kon, ɗon kadi no waawi ɓurdugol. Kono noon ko woni junngo e junngo. Abu Hanifa inni ɗum bee ko feere. Gelooɗi ko feere, kañum e na'i na gootum. No waawi wattite hakkunde teew e na'i e teew gelooɗi ɓurdindinne, e won tun junngo e junngo. Na'i ɗin e be'i e baali kadi, wonaa gootum. Ɗum kadi no waawi ɓurdude. Ko kanko ko noon o yaari. Amma Imamu Shafi'i, ɗo kanko mo ɓittini, o wi fop ko wiyetee teewu kon fof ko gootum. Maanaa kanko kala ko wiyaa teewu, si a watte hakkunde muɗum, ko yo fotu, ɗon kadi junngo e junngo. Ɗum ɗon en janngiino, ko ɗon telen wan ɗon darronoɗen. Hannde fuɗɗoren ɗo, wa man ibta'a ta'aman, mo soodi ñaamete, fala yajuzu bay'uhu, dagaaki o yeeyutugol on ɗon ñaamete, qabla an yastawfiyahu, ko adii o hendagol fes, istifa'u huwa an yaqbidahu wa an yazinahu idha kana mawzunan aw yakiluhu idha kana makilan. Idha kana shira'uhu dhalika ala waznin aw kaylin aw adadin, bi khilafi al-juzaf. Si tawi o ñaamete ko o soodiri mo, ko sariyaare haa saabakaari, maa ko kilooji haa saabakaari, maa ko kaɓɓoy haa saabakaari. Ɗo, si a jooni a soodi maaro, inen a soodi ɗo jooni kilo 300. On haldi ko kilo 300, a yoɓi coggu kilo 300. Ɗo nde, ɗo a yeeytude ko, ko ɓe henndoɗaa ko, peesitaa ko tawa e ko yoni kilo 300 noon yeeyaa ko goɗɗo. Sellantaama ka jooni a soodi ko e a haldidi e goɗɗo kilo 300, a jonni mo mbuɗɗi. Maaro kon no e juuɗe makko. Fotta e goɗɗo faalaɗo maaro, inna aɗa jogi, a faala maaro, inna, "Ah, miɗo jogi kilo 300 e juuɗe kaarijo. Mi soodi kon hay mi hendaaki. Kono noon ko kilo 300 min halduno. Jooni mi yeeyitiima kon." Haldon prix fotton. O jonne mbuɗɗi, o yaha, eyo, o hendoyo maaro kon e juuɗe, o wiya, "Gasirta noon." Fii honɗum? No waawi jooni oya, tawa ko yette soojo o jonnoyamo ko timma. O yahoya, o etitoyo, ma o peesitoyo, o tawa oli e kilo 300, ko kilo 290. Haala men minike. Jooni haala kam woni nokkeeli tati. Iwa e makko kanko mo yeeyuɗaa o, ara e ma, yaha e mo sooduɗaa juuɗe mum o. Woni ñagasi. Jooni noon ɗum fii won hakkunde yimɓe ɗiɗo tun hara wonaali triangle, wonaani musallas. Jooni yahu henndoɗaa ko, peesitoɗaa haa anndaa hii no timmi net. Awa, hay ɗon hay si a halfin mo ko, ɗon ko a sir si a oya yahoyi, si tawi ella waɗoy ton ko hakkunde mo on ɗo tun, o to kan sortinoke. Ɗum ɗo kala ñaamete mo riba naatata e muɗum. Wiide Malika ko ɓen riba naatata e ñaamete si nahara no wuuro, no maro. Kala ñaamete wuurotoɗo maro ka Malikiyankoɓe ɓen, si a soodiriimo par kilo, ma a soodiriimo par sariyaare, ma pooti, ma kaɓɓoy kaɓɓoy, sellata ka yeeyita ɗum, so wonaa henndoɗaa ɗum e juuɗe mo sooduɗaa on, annda hii no timmi tis, on tumaati noon fuɗɗoɗaa yeeyude. O wi kono wo bi khilafil juzaf, no serti noon e mowre. Juzaf ko joowere ma mowre. A ari ka lon a tawi maaro no tuli. Ina nde tulde ɗo, yeeyelan nde. Jooni a annda ko kilo jelu. Wona fi kilo on ɗon e wolde, wona fi sariyaare. Ko, yani ko tulde nden. Ena mi yeeyima nde tulde ɗo, nde tulde ɗo, mi yeeyima nde ɗo 1 million. Gasi, ihi. Ɗo, hiɗa waawi wiide goɗɗo, "Ha, miɗo soodi tulde maaro nokku go 1 million, sa falan ɗo wama yeeytude." Hay si, hara a etaali taw, annduɗaa ɗum ko jelu hawrata. Ɓay wona e hoore, e nombre juste, na ɗum soodirɗon ka. An kadi yeeyiraama no soodirɗaa non. Yo soodu ko tawoy to, o tawoy ko kilo 100, ko kilo 200, ko wulure, ko kilo 5, kanko anndi. Si ko ɗum ɗo o wi, hara hino dagi. Wa kadhalika kullu ta'amin, ko ni kala ñaamete, aw idami, maa ko moƴƴinirte maafe, ɗum woni ko nebbam, woni ko sup, ko moƴƴinirte sup, nebbam, aw sharabin, maa ko yarete, wano jus, maa njuuri, ɗum ɗo fof kadi ko noon. So a soodi njuuri, a soodi, a wi yeeyan ɗo litre, 20 litres njuuri. O inni, "Awa, la mari 20 litres njuuri." A jonni mo mbuɗɗi. A hendaaki, ettutuɗaa, annduɗaa no yoni 20 litres. Sellata ka yeeyaa ɗo goɗɗo. "Miɗo jogii 20 litres, amma 20 litres nebbam, miɗo soodi 20 litres nebbam e juuɗe goɗɗo. On to ka, kono a waɗaali e makka 20 litres ndu jooni, waɗa haa heewa, annda heewi. Woni tun koye juuɗe makko woni. No e miran. Ɗum sellata. Ko ɓe wancina e 20 litres haa anndo hii 20 litres ko ɗo. Ɗum ɗo timmi 20 litres. Ma waɗira litre, litre, litre. Annda juste ɗo ko 20 litres. Si yeeya ɗum goɗɗo. Kono si ko ko yarete, sen farli hay si ko jus, ma, ɓiraɗam, ma kosam, ɗum ɗon si ko ɗum kadi sooduɗa e juuɗe goɗɗo, halduɗon ko litre, miɗo soodi litre 10 ɓiraɗam e juuɗe kaarijo. Lan fala ma yeeyitude, yahu taho et hendoɗa ɗan, en mesura ɗan ha anda woni hi ko litre 10 ni. On tuma noon fuɗɗoɗa yeeyude. Toujours ko wiɗen ko fii wota ŋakkere waɗoy, jiɓe noon koye juuɗe hombo ɗum woni. Joni be on tata noon piitondiron. O wi, "Illa al ma'a wahdahu." So wona ndiyan tun, ko yarete ko, ko ndiyan tun ittintinna. Ɗon ɗo ko e riwaya goo, yarli ndiyan. Ko e piiji ɗi riba natta e mun ɗin jeya. Sen ndaari, en tawa joni sa yi lanɗan innama ko riba natta e muɗum, ko ɓay lanɗan gasta ko e ɓaawo mum. Kañum tun ñamatako. Kono ñaamete moƴƴata kadi ndiyan, lanɗan an tawaka. Lanɗan e ndiyan ko honɗum ɓuri jogade ngurdan neɗɗo? Ko ndiyan. Ko ɗum waɗi woɓɓe gononi noon ndiyan e ko riba natta e mum kon juste. Si tawi ndiyan, a wattita e ndiyan e ndiyan, koya e ndiyan ordinaire, ko yo fotu. E ndiyan, koya, e fontaine, la fontaine de Dibirika, ko yo fotu. Misal tun, woɓɓe wi noon, ɓe wi non, non, ndiyan ɗan ko goonga. Ko ɗan yarete ɗan, jogi dakamme, wuurata koye ɓaawo mum, no maro, ɓe wi kono ndiyan no ɗuuɗi, no liibi. Heɓugol ndiyan, heɓugol nebban, na gootum. Heɓugol ndiyan, heɓugol maaro, ma mbahe, ma foññe, na gootum. Ndiyan ka yaada a wata no ila, poco, poco. Kono a yahata to yiya maaro no hibbori li fil jinsil wahidi min. Ɗum ɗo naatata e muɗum ko harmata yeeyugol ñaamete, adi tamugol ñaamete on, ma ɓurondirgol e noone gooto. Wono honno masalan? Honɗum e gabbe marɗen tawata na ko ñaamete, no duncitori ni kono na ko ñaamete, tawa kadi na mari nebban, na ko haamete nebban. Masalan, joni wono follere, ƴetten ɗum, ma, wono hottollo, ma, Sifa ɗum ɗon, ɗum ɗon no waawi ka wattita ɗum ɗa e ɗum ɗa, so a faala ɓurdi ndinna, aɗa waawi yeeyigol ɗum hara a henndaaki. Maana ɗum ɗon riba naatta e muɗum. No sella ka waɗe nasa, ƴetta ɗum ɗa, si addoya ɗum ɗa, ka ko be wona junngo e junngo, hay si no ɓurdi ndinne. Ka madhab, konngu ɗiɗno ɗon, sikko wolu e ɗi yeeso. Kadi ko faandi ɗo kala ka Maalikiyankooɓe, taban. Kala ko tawata wona gabbe wuurotooɗe, marotooɗe. Maana ko gabbe kono ɗe wuurataako. No wayno no ñaame, kono wuurataake. Ɗum ɗon tun, a waata ñaamde ɗum ɗon tun. Misal mum, addane en misal mum. Hmm? Haa to, hein? Ah, tiga no wurode, ɗum no waɗo maafe, no woni ñiiri, no waɗi maafe. Yimɓe ko yimɓe nananiima ɗum, a yejjitata ɗum. Kamɓe jogi lacciri tigi. Na? Bene, Bene ko no yaltine nebbam. Ko o wi ko mimma la yutasaru minhu. Tawa ittetake nebbam. Bene no jeya e ko ɓurete ittede nebbam, ko nebbam mum ɓuri welde, ko ɓuri sattude. Fayde Sudan, no jeya e ko ɓe heɓirta jawle moƴƴi moƴƴi noon, o bene. A tawa ɓe waɗi ɗo gese, ba Konakiri ɗo fota ko ngesa bene. Hein? Mbahe? Mbahe sukkar? Ka mbahe? Mbahe on? Mbahe sukkar? Ene kasabu sukkar. Kasabu sukkar, ɗum ɗon tawa ɗum ɗon wona gabbe non. Ko mi faalani hannde ko gabbe, hara ko gabbe ñaameteeɗe, kono wuurataako, ittaake nebbam. Naam. Naam? Honɗum? Kenda no naati ka tawabil, ka milh, ko ton idam, ko ton ɗum naati. Kenda kadi, kenda, ko riba naata e muɗum. Wano meeko, machallah, wano meeko, mumtaz. Hein? Wa? Goyave. Ɗum ɗon koye khudar jeeya. Ɗum ko ɗuma, koye fawaki jeeya. Fawaki uji ɗin, ay, ko tettete ñaame kon fo, ɗum ɗon riba naata e muɗum, e wolno ɗum ɗon. Ɗo ara ko gabbe, e nebban, yaltintake nebban, kono gassa ko wurade. En ƴetti ɗum ɗo yoni. Ano sumbala, sumbala. Joni noon si tawi ñintinama. Si ñintinama woni hara ko mboyɗuma on, ko ndiyam mum ɗam, naati ka sharab. Naati ka sharab. Si a wattitay hakkunde ndiyam sumbala, e ndiyam sumbala ñintinaɗa, ɗon kadi ara koye foto wona jungo e jungo. Se riba naata e muɗum, ko ka sharabu naata. Tayib. O wi, "Wala ba'sa bi bay'i ta'ami al-qardi qabla an yastawfiyahu." O wi, "Ella ala e yeeñugol ñaamete ñamaande yankoojo ko adi on tigi hendaade." Al-qardu, hakkunde qardu e daynu ko honɗum sendi? Qardu e daynu ko gootum. No ara wonde ɓe inna e qard ko a ñawlugol goɗɗo, a ƴettugol mbuuɗi goɗɗo, tawa ko ñaamete addata, ma ko marchandise addata, ɓen ɗon ko qard. Kono fof no waawi wonde kadi ko daynu. Jooni, si tawi, a ñawlike goɗɗo ñaamete, on haldi ñawle lan ɗo saaku jowi maaro. Fii mbuuɗi haa saaba kaari masala. Ma fii maaro wano kon dabbunde, ma wano kon tuma bato on ari, ma tuma mi cippini e maaro an kon. Yalli no sella ka yeeya kon ɗon maaro, ko ñawliɗaa, a sooda ko a ñawli ko, ado a hendaade. Kanko o inni, ella ala, no dagi. So en ndaari ka sharhu ɗo, ko honno ngo wii ɗo, ɗo no waɗi iskal seeɗa, no haa to jini e dartugol. Ko waɗi? Fa yajuzu lil muqtaridi an yabi'ahu qabla an yastawfiyahu min al muqridi wa ghayrihi, min al muqridi wa ghayrihi shartu naqd. Maana jooni, mi ñawlike maaro maa kon saaku joyi, 55. Mi hendaaki tawa, no sella ka mi yeeyite ko an tigi. No sella ka mi yeeyita kadi goɗɗo goo. O wi kono ko charte, ɓay min mi ñawli, si mi yeeyitiima ko, ko yaa jonnan ɗon e ɗon cash. Sabu si mi yeeyitiima ko an kadi wonde ko nden addoyta mbuuɗi ɗin, haray woni ñamaande e ñamaande. Ñamaande yeeyaama ñamaande. Lan ñawliima, hiɗa ñawliimi. Ɗon gasirta non. O wi, "Wala ba'sa Bisharikati. Ella ala e kafu. Oɗo sharika, suura mum on mbaadi mum ndi, mi yaha jooni ɗo, e misal, mi soodoya ɗo jardin leɗɗe yalage. Leɗɗe 300 yalage no ɗo. Mi yaha mi sooda ɗe, mi sooda ɗo jooni 30 millions. Mi ara, mi inna, "A, miɗo soodi jardin yalage, 30 millions. Miɗo faala yen kafu." Jooni, rambuusaami ɗon 15 millions. O wi, "Ella alaa no dagi." Ko noon si ko ñaamete, mi yaha jooni mi soodoyi toon 20 maaro. Toon 20 maaro on kuti lan 20 millions, e misal. Mi addi, no sella ka mi waɗe ishrak. Min na jooni kafen. Maana kafen on ko yo mi yeeyite feccere muɗum. No sella ado maaro kon arde, min ni jooni lan jogi toon hasabakaari maaro, ko hasabakaari mi soodi, jooni mi faala yen kafu, jooni addu feccere, yiltan feccere ko mi soodunoo kon, mi hendo, ɗum woni tashrik, no dagi. Woni ko ñaamete, yani mana jawdi ndi riba natta e muɗum, no sella ka waɗe, itte sikki kan jawdi ndi riba natta e muɗum. Amma si tawi ko siman, jooni lan soodi toon ji 100 siman, jooni lan faala en kafu, yiltami cogguɗi e toon 10, yani feccere 50, ɗum kan ella alaa e muɗum. Ko ka ñaamete to wonno iskal seeɗa, kono hay ɗum hino dagi. Wa tawliyati, e heftingol. Honɗum woni ɗum? Tawliya, ko mi soodi goɗɗum, min na jooni jonni tan, embere ko mi soodi kon ɗum wontane. Ta mi ɗaɓɓaali huunde e hoore ma. Ɗum woni tawliya. Mana jooni min koye mi sorto sora. Lan soodi ɗo, ma lan ñawli ɗo maaro, to on 20 maaro. Min haaldi ko 15 millions. Jooni mi faala, jooni jonnitami ɗo 15 millions on, jooni maaro kon wontane. Min e oya meɗen haaldi ko hasaba, ko lewru kaari ɗum mi hendoyto. Jooni mi sortike a sori, ɗum tawliya. Wallaytuka al ana al aqda, aw wallaytuka as sil'ata. No dagi. Yani kala ko sooduɗa, no waawi ka goɗɗo goo rambuuse ko ittuɗa kon, kanko o hetta. Amma si tawi a ɓeyditi e hoore ko soodnoɗa kon, haray ko bayu, haray ko ngeygu. Ɗum hara a yeeyu. Kono si tawi ko nafsu, ko même ko ittunoɗa kon, frais ko waɗɗa kon juste, ko ɗum ɗaɓɓuɗa yo jonnite, ɗum ko tawliya wiyete. Mafhum? Tayyib. O wi wal iqalati, ko noon kadi wurtugol no dagi. Ɗum ɗo fof fi ta'ami, e ñaamete almakili etaaɗo qabla qabdihi, ko adi hendagol mo. Wurtugol. Ko wiyete wurtugol? Maana ko firtugol ngeygu ngu. Soodunooɗo on hetta mbuuɗi ko ittunoo kon, yeeyinooɗo on hetta marchandise mum on. Ko ɗum wiyetee iqaala, wurtugol ka. Wattane tan hiɓɓindirde hakkunde tawliya e iqaala, na gootum. Tawliya, en wii koye sorto mi sora. Iqaala, ko jooni mi soodi oo ɗo téléphone, 1 million. Mi yahi serto min ni, "Ah, tigi on na o téléphone mi fotno e soodde, ko ñaametee ka suudu." Mi ara min na, "Mon frère, wallahi o téléphone mi faala yen wulu. Faala ya wurtana." Maana ya jonni tan 1 million on, mi jonnide téléphone ma on. Si tawi woni ko même ko mi ittuno mi jonnuma kon, ko ɗum mi hetti. Ɓeydaaki, ɗuytaaki, ɗum ɗon ko iqaala. Fes no fottana. Si tawi ɓeydike ma ɗuytike, Ɗon haray ko bay'un musta'nafu. Jooni si tawi min habbiti on innama, awa jooni si tawi en wurtay, ko 950 000 mi jonnitoto. On wakkili ɗum, mi inna awa. Ɗo mana mi yeeyitima mo. Mi soodimo e junngo ma 1 million, mi yahi ministre, mi tawi arrangal lan, mi arti fi yo en wurtu, kono a jaɓali yo en wurtu direct, kono mi yeeyitima mo, moyen ko mi sooduno kon, mi yeeyitima mo 950 000, a hendike. Ɗum ɗo ko bay'u mustanaf. Ɗum ɗo e ñaamete eteteeɗo, ma peeseteeɗo, ko adi on tigi hendaade no sella. Mi maana jooni, no sella kami ñawlo. Mi ñawlo ma saaku jowi, 50 ho jowi maaro. Haalden 50 hunkun ko 250 000 e misal. Wara wara Bangladesh. Haalde jooni ko fin d'avril hendotoɗa. Mi naɓata mi jonne mbuɗɗi. Yawya ɗo ha le 25. No ya he, andi jooni ko faala ko yen wurtu. Mana hettita maaro ma kon, mbuuɗi ko mi jonnano ma kon, mi hettita ɗi. Jooni wona mi joganaaki ma. E hoore mi hendaaki maaro kon, no sella. Si tawi mi hendike maaro kan, itti e sikke. Si tawi mi hendike maaro kon, itti sikke. Kono ɗo kadi, si tawi woni, jooni ngol, tawa wurtugol ngol ɗon, min miɗo ñawlino ma. Coggu, saakuji, joyi maaro. A waɗni ɗen tahliya, a inni hino ɗi ɗo. Kono mi ƴettaali ɗi. Hiɗi e junngo ma. Yo si mi ari wurtugol ɗon, si tawi ko nafs, ko même ko haaldunoɗen ko prix on, ko ɗum ɗo wonde nge wurtirde, ɗon ɗon ella alaa. Ko wi'ugol jooni a, saakuji jooni a on, ɗin on jooni on ndaara mo yeeyo. Jooni min, mi ɗaɓɓira e nokku goo. Si tawi noon a innoy, ɗo jooni haray e maaro kon ɓeydike, mbii ɗum. Jooni wona 250 wona yeeyde, ko 260 wona yeeyde. Jooni haray si en wurtay, jooni haray ko be ɓeydi toon o 10 000, 10 000 ɗa. Wona 50, 10 000 laabi jowi, ko 50 000. Be wat toon jooni 50 000 e hoore saako e maaro koyɗa. Ɗon kadi haray no dagi. Mafhum? Wa kullu aqdi bay'in. Ko ngal ɗo ɓeynata ɗo ko diwetee ɗum. Min anno mawɓe goo no janngina ar-risala neeɓi. Ɓay ɓe ari haa ɗo, ɓe inni ngal ɗo ko diwetee ngal. Naam, ɓe diwine ngal few, ɓe wiiri, ɓe cikkoyi yeeso. Wa kullu aqdi bay'in. Kala finde ngeygu. Aw ijarati, ma finde luwugol. Mana ijara ko luwugol, kono ko heewi kon o ijara ko luwugol nokku tabutuɗo. Wano magasin, wano suudu. Aw kira'in, ma tukuloɓe wiyata, hasingol. Mana fayin ko luwugol ɗo, kono ko heewi kon kira, ko gollitirde ko wano daabeji ko. Ko imma luwugol wano oto, ma moto, ma mbabba, ma puccu, imma ko ƴettane goɗɗum naɓane, fada ko ɗum heewi gollitirde kira. Ɗiɗo agduji fof, mana kullu agdi bay'in, kullu agdi ijaratin, kullu agdi kira'in, bi khatarin. Idha tadammana khataran, al khatar huwa ma la yutayaqqanu wujuduhu. Ko wiyete khatar, ko tawata huunde nden woodegol nden ngol fellitaaka. Haalden ngeygu goɗɗum, kon ko tawata, kon ko wonde fiɓude ngeygu e hoore muɗum, woodegol mum ngol na pellet. Ma ɗum haalden luwugol nokkuure, tawa woodegol nokkuure nden, khatar, no, danger no woodi, no waawi hara ɗum jettanooma, no waawi hara yaniino, no waawi hara bandi no nder ton, no waawi. Ɗum woni khatar. Aw gharar. Gharar ko huunde nden ko fiɓaa kon yeeyugol, maa ko fiɓaa kon luwinagol, no woodi. Kono hendagol ngol wonaa sûr no weli hendaade. Bi maana haldi fotti fii yeeyugol huunde. Si tawii fii nden huunde wonaa nde yeeyeede, danger no e muuɗum fii hinde woodi maa nde wooda. Maa ɗum no gasa ɗayne no woodi hinde ɗon, kono wonaa gasa naa o yeeyiɗo jeyi. Maa kanko jeyi kono o waawataa fewjude fii muuɗum. Ɗon ɗo, si ɗum naatii e ngeygu ngu, maa naatii e location on, maa naatii e luwugol e piihun duncitortee kun kun, machine kun, maa daabe hun kun. Ɗum ɗo fii samani, ko ka coggu ɗum naati, aw masmuni, maa ko ko coggolinaa ko, maanaa ko yeeyaa kon, aw ajali, maa ko lajal ngal, fala yajuuzu, dagataako. Si tawii mi yeeyiima goɗɗum, ko ko mi yeeyuma, ɗayne no nder ton, janfa no nder ton. Si tawii tun finde nden nder ton, est-ce que ko ko mi yeeyima no woodi ka woodaa? Dagataako. Est-ce que ko ko mi yeeyuma no waawi ka mi jonne ɗum ka haa ɗum mi waawataa hendaade ɗum jooni mi jonne? Ɗum dagataako. Maa ɗum an ko wonɗa mbuuɗi ko wonɗa ittude kon jonnanmi fii hendagol nde huunde ɗo, min on miɗo jogi huunde nden ko sûr. Kono an ko ittata kon an coggu ngun jonnaami, woodegol mbuuɗi ɗin no sikkitaa. Maa hiɗi woodi, kono est-ce que hiɗi waawi ɓiltaade kadi ɓilii ɗon? Ɗo hare dagataako. Ko waɗi sellataa ka haalden fotten yo mi yeeye ɗum ɗo, jonnaa mi coggu ngun, tawa min mi waawataa ma jonnude ko ko sooduɗaa. Ɗaynindiraama ka. Wano non kadi sellataa, an, yani min mi jonne ko ko sooduɗaa, tawa min mi hettugol mbuuɗi ko mi du'a hendaade ko e juuɗe maaɗa, tawa ko e danger woni. O wi aw ajali. Maa hara ɗayne ɗen maa danger on ko ka lajal. Jooni ɗon konti ɗo jooni ko imma. Jooni haa tuma ndiyan ɗan saaƴi wo ko honde? A anndaa. Na junngo ma on, na junngo am woni. Haa tuma awa ɓiɗɗo an on no gasa o aray hikka e mo Europe. Tuma o heɓi visa o ari wo, ma tuma o heɓi visa o yahi wo. Lajal mumingal ngal tawata tigi on ɗayne no en. Tawa fillitii ɗo, ɗon min on deftere nden ko wilnide, hari e lannaali ɓenndude moƴƴi mor, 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 mor. Yo, ɗo. O wi, "Fala yajuuzu bay'ul gharari." Dagaaki ngeygu janfa. Ko ɗiɗa o fillitii ɗo. "Wala bay'u shay'in majhulin." Dagaa kadi yeeygol huunde nde anndaaka. Goɗɗum no ka saako an ɗo, mi yeeyima ɗum ɗo hasaba kaari. O. Mi yeeyima terrain honto? Mo Kuriya to. E ko honno woni? Non, non, imo tu Kuriya ɗon. Ton. Wala ila ajalin majhulin, ko non kadi sellata ka yeeya on tigi e lajal ngal anndaaka, no wiirɗen non naane. Ɗum ɗo ko